doole kebbo yoltoɓe hujjaji leñol ñotoɓe kala ceekol ɗaɓɓoɓe ƴellitare dogoɓe nuskari ne keddi worɓe susɓe ñawdoɓe ñalade ne keddi ina laaɓi kay so dole ndunki yo dole kebbo jamireɓe hanki ɓe golli Abdoul Bokar Ali Dundu Segele telemelaɗo Tumi Ibrahim Simboɓe Dabiya gorko mo tiilo e cellade haalane juuto beeli ma kefa dade looɗe gaska rawade noodi callugel dow tiilo ceerno Souleymane Racine Bal mo gueɗe wuuro on kubni golle mon on calima hakki doole mon kala jimani tuuɓe kiri so doole ndunki yo doole kebbo miijam dogi e baydi kacce paam lamtor Sidik Sall e Mamoudou Yero Sall salinoɓe yeware so doole ndunki yo doole kebbo siba sarɓe tan chadin ɓe jaari cagatagal e cuusal so doole ndunki yo doole kebbo yo Allah yurmo yaafo gay Amadou Malick mo dungel gorko mo dungel sambay sambari wuro mbagne musse Dembélé firfar mbal dungel wuro doole yo Allah yurmo yaafo Bokar Amadou Ndiaye mo njum gorko mo donde ma sintoro gural may sali wural fasire mawla pati jiberi sawanay tapango mirango tapiran kolce geddi madi latra jiyam sagataɓe yallahu yurmo yaafo si Oumar mo donnayi gorko mawi e mamari maw kandal cieloji fiɓe ngoɓe sukaɓe yallahu yurmo yaafo Elimane Gamaje Alhaji Tidiane koddo nene Alpha Ali Diara Fatmoɗo Amadou Malick Moutar Demba Cuume Fatma Boubirane Hame Sambane Seydane a annino anɓe anɓe aniɓe winoɓe pular nuskidem ngol min ɓamto yallahu yurmi yaafo ndongo Amadou Mouhtar gorko mo jaari guele jammuni jakkitede jaɓɓitede coojingol e barkeje namral suroɓe muttugal duusoɓe yallahu yurmi yaafo ceerno Hamdou Rabbi Diathie gorko Madina e Madi Koura Kara Madi Jamono Kara Madi Dimbe Joro Sammenayo gural diire jamma sajire wendogo gorko mo jegge nguurali jekte jegge nguurali Hamadou de Guidalla morto gesal Diathie ɓe yallahu yurmi yaafo ceerno Mamoudou Dia gorkom pete jeeri pende injur walo gunjure ngaran reedu mbabe belel gijili kokon mabe wodas tayele mangol hedis ko le hedis res belel suma yewa deji so dole ndonki yo dole kebbo Fouta olji ndiwle e kullon fof kawti balebe Afrique fof mbemti kono ɗum fof haɗani saliɓe kiibal e waare ni jibine saabu kirem koye ɓernde woni fenade huuli futtine kiri gogonen daso caggal jamireɓe ne keddi taw kadi ko ñawdoɓe ñalaɗe tawan joguittaji men ko kuɗeɗem nde so dole donki yo dole keɓe coyneɗe gueɗe ngal Fouta ko on woni Ndiaye Seydou Amadou Samba Demba Seydou Diagaraf Dembo Wali Takko Ndiaye
gorko mo jingi jeeri tumbere nu waalo tuddude jambireɓe feere mbewaliyaɓe duworteɓe jaborteɓe beelel karaji takko cowaɗe ɗo gawde wuuri jimtene hande cafƴi pirli dowrumaji ɓundu jingi ɓundu bannadu jingi ɓundu debbo sulmo moƴa ngari gorko lotto hewanayi Seydi Ndiaye wata ɗayi wara fayi lawwata mayi ya nawrayi ha kayi ɓano gañma yo moƴurayi Seydi Ndiaye ya barki layi layi Seydi Ndiaye mbiɗa uddede me niɓuru hattama haade gogmo cuhluɗa Murtudo Diop gorko mbayin cili Samba leydi Hawa Kordo Diop gawlo Fouta gawlo ɓuural Fouta gawlo mo jaɓirantaki yeela waytinade miskine mo serata Seydi Diop a firti penale tubukoɓe ganduno e leñol ma Ibrahima Sarr gorko mbokki sarankoɓe Seydi Sarr ko an wino sok tawi haalde gongue usta balɗe mi haaɓi konngol mi ko sok tawi moftede no firno gawri mi wondi mami laata cengle Mamadou Oumar Ndiaye gorko mbo hayre law gorko mbule wendu jeerew gale wendu waala beeli guddu gore mala ndude sembe yere Seydi Ndiaye ana hollani gaña keeci Djiby Hameli gorko mo waha e cammalle gorko mo lobbu dumar li Seydi li mbiɗa kaso e kasanki natti woynude boobu Cheikh Oumar Ba gorko mo ɓogge dow gorko mbo ano e ɓundu ano duŋe koyli goti koylal mama dogi koyli jibiri jori jiptini kadi jori bombe sagataɓe kame Ibrahima Oumar Kane gorko mbo Agnam Yere Yaaɓe katade leñol Kane Seydou Kane mo Dimat mbiɗa ko ŋakali paaɓe wendu jeeri kay kadata tukkal ngari tellade Baba Mal gorko mo gasma gorko mo doyro wurin jakka buubu aduna fo andi kangue ndiyanke inal fulɓe aduna sarima teyaɗaji maɗa jaggi sikela worɓe jamire ɓine keddi tawa kadi ko golleniɓe leñol ɓe ɗemna